Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankooɓe Pindi TV, jam Allah, kisal, ɓamtaare, udditaare, yaajeende yo wone mon kala to mbaawɗon wonirde e nder duundu Baaba Adama o. Hannde en ngarti fiilande on émission men mo nganndanɗaa hoore ma enen ngaadindiri e kala sahaa fiilde ɗum ɗo e Pindi TV, woni émission Ma Commune. Ma Commune, holko ummini ɗum? Ma Commune ummini ɗum ko jokkondirde e les acteurs de développement, jokkondirde e ɓe ngannduɗaa hoore ma kañumen koko ƴetti commune aji men, mbaɗi ɗum e nder pittaali mumen, mbi e wonde darnde mumen, yiɗde mumen, yaadu mumen fof ko daranaade commune men. Hannde noon enen njogii invité ngana, non seulement ko suko, mais ko invité mo nganndanɗaa hoore ma fa tabarakallah machallah, so innaama e nder commune Fanay, commune Fanay fof no anndi holi kanko, ene anndi hol darnde makko, ene anndi holko nganndanɗaa hoore ma o ligganima ɗum commune Fanay, haa ni saabi omo yetto e oɗo sahaa ɗo woni. On gorko noon wiyetee ko Ndiaye Djigo. Ndiaye Djigo, jam Allah e kisal wone ma, calmindira e banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe e Pindi TV. Mi salmitiima Abbas, Seydi Sarr. Edi fof a jaaraama he invitation o, a jaaraama he occasion o ndokkuɗaa mi o pour mi waawa haaldude he banndiraaɓe fof no ndiɗorno. Caggal ɗum aussi ko salminde joom galle o, he responsable uji galle o fof, Pindi TV he Pindi Média fof mi salmini, kadi mi yetti, mi profite heen également waɗa souhaité vraiment plein de succès haa groupe o yetto ɗo ɓe cikkaano. Kono noon tigi Ndiaye, Allah jaaraama, a jaaraama, groupe o yetto ɗo hay gooto sikkaano. Minen aussi ko ɗum min ñaagani Allah, min ñaagi Allah kadi ko aan ɗo njaɓɓoɗaa ɗo koyɗe ma, yo Allah nawma haa njettoɗaa ɗo ɓurnoɗaa yiddande hoore ma tigi rigi, surtout noon oɗo commune mo nganndanɗaa hoore ma aɗa waɗi ɗum e nder fittaandu ma, e nder hakkille ma, e yiɗde ma no haanirta ni. Ɗum noon, Ndiaye Djigo, ko salminde ma e jaarnaade ma. Caggal kay vraiment nde nganndanɗaa hoore ma, tabarakallah machallah, hannde a rokki en fartaŋŋe waawde tawtoreede oɗo émission biyeteeɗo Ma Commune, mo nganndanɗaa ma ko ɓooyaani ko en mbaddino oɗon émission Battam Lamiijo mo nganndanɗaa hoore ma, fa tabarakallah machallah. Ɗum noon ngartuɗen hannde kadi waɗde oɗo émission kadi mo nganndanɗaa hoore ma ke nder commune Fanay tigi rigi, mbaawten waɗde ɗum. Namdal men garwaniwal e Ndiaye Djigo, commune Fanay holto tawetee e nder duundu Baaba Adama? Commune Fanay tawetee ko e région de Saint-Louis, e département de Podor, plus précisément aussi e nder arrondissement de Thillé Boubacar. Ko ɗoon tawetee. Bon, so tawii que sa meetin ɗum noon hakkunde ɗo e toon, c'est à peine 400 quelques kilomètres pawɗo. Ko toon commune Fanay woni, bannge rewo leydi ndi. Ko noon, bannge rewo leydi Sénégal woni ke nder département de Podor, woni ke arrondissement de Thillé Boubacar. So mi faami, commune Fanay woni commune garwaniijo e nder département de Podor. Exactement. Saɗa naata Podor, kañum woni he damal Fuuta, ɗum no yimɓe keewi wiide. Mbeɗa heewi nande ɓe mbiya commune Fanay, walla ɓe mbiya Fanay Ndooro galle Allah. Ɗum, est-ce que won ko ɗum waɗ ma inspiré, walla ko toon tan galle Allah woodi e nder diiwaan? Eeyi, ko Fanay Ndooro galle Allah, nden innde noon kam mbeɗa anndi heccu men enen fof. Bon, he faamamuya kam ko histoire addi ɗum. Mais he faamamuya kadi ko Fanay ko wuro diine, ko wuro seernaaɓe, ko wuro annduɓe aussi. Kono fof histoire kam alaa hono addirta. Version ngaji ɗi ene keewi heen, ko par rapport he ko wiyetee ko Fanay. Ok. Kono tiiɗ ko heen kam, Fanay kam njaggen tan ko wuro diine, kañum wuro diine. Seernaaɓe, wuro annduɓe. Machallah, ko wuro diine, ko wuro annduɓe, ko wuro seeremɓe. So en mbii commune Fanay noon, ko commune mo ngannduɗaa hoore ma ko waɗi ko englobé e nder e guri ina heewi. Sa welaama mbiyaa Tulde Dimat ina nder toon, sa Canngay en, Jaañum en. Donc guri keewɗe ngoni e nder commune Fanay. Ko guri tabarakallah machallah keewɗe tigi rigi, ko aldaa e caahan. Kono ngaren e ko nganndanɗaa hoore ma ko ɗum woni hannde Ma Commune. Commune Fanay mande woni tigi rigi commune? Est-ce que kañum idi woni commune avant 2014, walla woni commune tan ko 2014 feewi jooni? Eyi, aɗa anndi, bon, commune Fanay déjà kala ko haal mawnugol ngol. Mi waɗanma ɗoon préciser aussi exactement en jeyaa he commune aji ɓurɗi mawnude hannde he nder leydi ndi. Parce que wertaango mum tan, en abbo he 1851 kilomètres carrés. Donc ko ɗum commune ngannduɗaa o en yaaji haa no feewi. Machallah. Par rapport e présentation o ni, peut-être ɗum ɗoon wonaa huunde famɗunde, en foti waawde heen waɗdeede. Mberteendi he jaajgol ngol par rapport e composition mum he yimɓe, e leƴƴi gonɗi toon, e activité ji gonɗi toon, ndem, ngaynaaka en fof. Heddi ko par rapport e commune o, commune ko Fanay wonno communauté rurale. Mais avec acte 3 décentralisation o, nden wonti commune de Fanay. Eɗen o communauté rurale wonno haa e Donc, haa 2014. Eyi. So mi juumaani, ko à partir de 2013 ko heen commune aji mbaɗa installé. Exactement. 2014, après woni commune en plein exercice, quoi. Exactement, oui, eyi. Hol idiiɗo wonde maire commune Fanay? Maire o ko Aliou Gaye. Haa jooni kanko woni ɗo? Haa jooni kanko woni heen. Mbela to bannge golle, surtout ko faati alhaali jaŋde en, mbela ɗum aussi a yiyaani toon ŋakkere, walla to bannge jaŋde hannde vraiment, enen mbaawi wiyde commune Fanay jeyaaki e commune aji ɓurɗi toppitaade ɗum? Eyi, bon, aɗa anndi, commune aji men kam enen, surtout dow dowru ndi, neɗɗo alaa hoɗo wiyata heen alaa ŋakkere. Heddo noon, ŋakkere nde ene waawi samorde, walla par rapport e hol tawanoo ɗo he duuɓi jawtuɗi ɗi he hannde, eɗen nganndi ene waɗi évolution mawɗo. Par ce que so a ƴeewi hannde he école aji he koye mumen, hol mbayno ni famɗude, ndeen he limgol, hannde eɗi keewi. So a ƴetti école aji tokoosi ɗi tan, woni 37. So a waddi heen franco-arabe en e consort. Donc ɗum ɗoon, ƴetta hannde collège, ƴetta lycée, minen ndeen. Collège aji hannde hon combien onon njaare? Collège, minen en njaare he cinq collège. Machallah. E nder commune o. Machallah. Lycée ji aussi, nous avons deux lycées. Machallah. Alors que ndeen neɗɗo dañan entrée en sixième tan mbeddiɗa Podor. Aan nde dañɗa entrée en sixième holto? Min ko Ndar mbeddiyanoo. Eyi. Njaha mbaɗa a tampaani e jaŋde? Bon, départ o a tampat, mais heureusement min ko jibnaaɗo am gorko ngondunoomi. Ah, ok. Ɗum waɗi caɗeele keewɗe vraiment mi yiyaani ɗum. Kadi mbeɗa wondunoo he vraiment he koreeji amen quand même, mi tampaani kam. Mais contrairement, mi yii woɓɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ɗum ɗon bonni jaŋde mumen ni. A dañat entrée en sixième, aɗa woni suka, a meeɗa yaltude galle bamma, naweɗa banngeeji goɗɗi, gure goɗɗe. Après, finalement, njaha ndonka waɗde adapté wu, haa ngoppira noon jaŋde ma bon. Heewɓe heen taw ko de bons élèves ngonnoo ni, ko wayi noon waɗi limité carrière uji mumen. Hannde noon, a yiyat neɗɗo dañ haa jannga, haa dañ bac, taw yaltaani galle bamum. Taw ko nder fof, taw fof kadi ko ɗoon e commune Fanay? Fof ko ɗoon e nder commune Fanay. Gila primaire, gila maternelle tan haa maternelle haa bac. Haa baccalauréat. Haa baccalauréat. Te hay baccalauréat bon jooni ni, avec programme Macky, aɗa anndi hoto liggorini enseignement supérieur o. Sa dañaani ndeen, neɗɗo dañata bac ronka waɗeede orienté. Mais président he yiyannde mum, waɗi créé école aji goɗɗi, comme IVS en, e école aji goɗɗi, bon, mi yiɗaa limtude ille haɗa wayno ɗum. Haade men memde politique o, hono, so mi faami, e no kaalirta ni, c'est comme si aan ka neɗɗo Macky Sall. Bon, min comme neɗɗo Macky. Eyi. Par ce que mi nani aɗa wiya e wonde président Macky Sall waɗi. Neɗɗo Macky, kono wonaa ɗo mi haaldirani ɗum pour wonde neɗɗo Macky. Mais mi haaldir ɗum tan par rapport he anndude nde avant 2012, état mo yimɓe ngonnoo o. He ummaade 2012 feewde 2024 hannde ko état yimɓe ngoni o. Won heen ko heewi, quand même, ko enen nganndi so tawii yaari yeeso, président Macky yiyannde mum en tawa. He ballal aussi leader aji men gonɗi he département o, he hoore noon président Abdoulaye Daouda. Ma en ngare e président Abdoulaye Daouda, par ce que amin nganndi vraiment ko relation ngaji tiiɗi ngoni hakkunde moɗon. Sa ƴeewi commune mo Fanay 2019, ɓe ngonnoo ko 38 915 habitants. So feccaama, ɓe mbii ko worɓe ɓuri heewde ko 51%, rewɓe ko, non, worɓe ko 49%, rewɓe ko 51%. Mais wonaa toon ɗum ni ɓuri mi welde woni ko population o, kañum ko population cukaagu. Maanaam 77% o fof ko sukaaɓe. Ɗum aussi hannde to bannge golle walla to bannge ɗum ɗo, holko cikkuɗaa hannde so waɗaama mettre en place, ma waɗ permettre cukaaɓe ɓe waawde gollude, waawde ɗuminde, par ce que cukaagu ɗum woni fof, moƴƴi ko golle ngon toon ɗo hannde. Merci he tottirɗaa ko statistique uji ɗi. Te mbiɗa sikki it change en, à part population, peut-être no woni nde 38 000 heddi 2019, hannde kam en ndiwi 40 voire 50 000, mbeɗa anndi. Kono, c'est-à-dire que la remarque est que on statistique gonɗo he commune Fanay, sa ƴetti leydi ndi e hoore mum hannde ko noon wayi. Ko ratio o ko gooto. Par ce que hay leydi ndi au niveau national, presque population o fof ko moyenne o, ko 51%. Woni 100 nde ƴettuɗaa fof, 51 ko rewɓe, 100 nde ƴettuɗaa fof ko 49 ko worɓe. Sukaaɓe ɓe, kala 100 neɗɗo mo ƴettuɗaa, 77 fof ko sukaaɓe. 18 ngoni mawɓe, heddi ko woni nayeeɓe ɓe. Ɗum ɗon noon, mbiɗa sikki ko ɗum foti tottude yimɓe espoir haa no feewi. Par ce que goonga, cukaagu won ko haaletee heen haa heewi. Mais hannde en foti wallude, so état jogiima volonté wallude yimɓe ɓe, enen njogii tigi juuɗe poɗɗe nawrude men yeeso. C'est-à-dire que so a ƴeewi zone men o, naane mi haali haala activité ji baɗteeɗi toon ete. Woni awo, ndem e ngaynaaka. Enen njogii leydi potndi waɗeede aménagé. Au départ ndeen, mataw neɗɗo ene waawi miijaade ko sattinno ɗum, par ce que en ngalaano taliiji, e ken jookinooɓe heen nokkuuji ɓurɗi heewde. Hannde won ko samori heen seeɗa. Hay so tawii ko Dakar kam, ɗo, Dakar toon, kam jookti haa no feewi, parce que laawol ngol ene moƴƴi. Haa heddo jooktugol ngol hakkunde gure men ɗe. Kono fof, aɗa anndi kam hannde so tawii a waɗii aménagé, so a remi, a anta he ndema ma, parce que pour mbaɗa ɗum écoulé he nder nokkuuji goɗɗi, njeeya walla mbaɗa goɗɗum satta. Donc, so tawii tan ko ke yiyandam min kam hannde, aménagement o ene jeyaa tigi rigi he ko woni priorité. Yimɓe mbaawa gollaade nokkuuji Maanaam so aménagement ɓeydaama toon ne, no haanirta ni, ene foti waawde waɗde permettre sukaaɓe ɓe waawde gollude. Waawde gollude heen, mbaawa kadi jooɗaade heen nokkuuji mumen, ɓuri ko mbaɗata ko lancé wu he immigration ngannduɗaa o clandestine. Ene fof aɗa nana sukaaɓe keddiima he geeji, bon, ko neɗɗo waawa wiide wona laawol. Kono kam enen nganndi ene foti woy noon tan, woy hannde jaggude yimɓe ɓe, njogoo espoir, so njooɗiima mbaawa waɗde subvenir he besoin mumen. To bannge ndiyam hannde e nder commune Fanaye, est-ce que won ɗo teskiɗaa walla won ɗo nanɗaa vraiment joomum en no manka ndiyam walla ni vraiment en tant que conseiller municipal, hannde e oɗo législature mum gonaaɗo hannde, ka conseiller municipal e commune o, so tawii juumre alaa heen. Mbela won ɗo teskiɗaa to ŋakkere ndiyam en haa taxa vraiment population ene waɗa soulevé walla geɗe mbaɗ noon? Eeyi, ene waɗi he nokkuuji. Haa jooni ene heddi ŋakkere ndiyam. Hay so tawii noon effort keewɗo kadi yimɓe ene poti waawde waɗde reconnaître waɗaama heen. Parce que déjà 2014, 2013, alaa hol ndiyam wonnoo, surtout e bannge jeeri men ndi, tawa wonaa Terki, walla Njaha Boom, walla Ganine, walla ni parfois commune aji goɗɗi wayno Wiide en. Dowru men ndi woni Belel Ɓoggal en, jeeri men ɓadiri ndi, presque en njoginoo caɗeele ndiyam haa tella toon boom, gaa e maayo Ngalanka en ƴoogoyi, en nawa. Jooni won ko samori heen, mais haa hannde ene heddi. Ko heddi ko aussi peut-être que parfois ko gestion ŋaaji, won forage uji gonɗi nder gure ɗi. Haa jooni ene foti waawde waɗeede renforcé, parce que yimɓe ɓeydiima heewde par rapport he forage uji ɗi mbaɗanoo e départ. Aɗa yii won he gure keewɗe, won waktuuji tan mbaawɗaa ƴoogde, won waktuuji ɗa waawaa ƴoogde, parce que doole forage o peut-être natti waawde hattande extension ŋaaji pawaaɗi ɗi he dow mum fof. Hannde cukaagu commune Fanaye heewɓe heen koko njanngi ene njooɗi e diplôme aji mumen. Mbela a sikkaani hannde yonti dañon centre de formation? Est-ce que walla taw onon miijo heen pour vraiment waɗde créer des centres de formation baɗooɗi permettre sukaaɓe ɓe ngummo e chômage mo ngono, mbaawa naatande golle? Eeyi, woni waɗde rendre sukaaɓe opérationnel, c'est-à-dire que waɗde aɗa anndi janngude he jogaade wonde opérationnel ene seerti seeɗa. Donc ɗum ɗoon ene jeyanoo he programme uji presque régime jawtuɗi ɗi. Hay enen ni au niveau de notre mairie, won coopération mo dañɗen, en fotno waɗde centre de formation ɗoon he nder diiwaan men o. Bon, malheureusement noon haa jooni suwaa taw quand même gasde. Parce que on centre de formation, so tawii juumre alaa, vraiment o fotno waɗeede simple ko ɗoon e Diagnum. À l'époque wonno ministre des finances ko Amadou Ba. Mais il ronki laataade. Ronki laataade taw gila ndeen. Kono wasta, so tawii yimɓe ne njaggi heen ngoppaani tan, wasta quand même won. En tout cas, ko ɗum nécessité. Parce que kañum waɗat permettre suka o, so dañ diplôme noon, heen dañaani diplôme fof, ma waaw jogaade kam meccal, waaw daraade kam wi, ahan, nanngam de woni meccal am. Haa noon ko Allah ko arjigini ɗum. Haa ko Allah arjigini ɗum, maanaam, comme par exemple, kañum kam waasa tan wonde, waasa jooɗaade tan, hofa juuɗe. Au moins ma won, ma jogo kam un métier mo nganndanɗaa hoore ma, ene waɗ ma permettre kam, hay so tawii a ƴettaaki e laamu, taw aɗa waawi tampande hoore ma. Gollande hoore ma. Kadi hay so tawii sa yiɗi yaade boom he nokkuuji goɗɗi, sa yehi kam, sa yaade e meccal ma, ɗoon liggey ɓurata ma weeɓde. He sa yehi tan a alaa meccal, a alaa. Diiwaan commune Fanaye, c'est comme si que immigration ɓuri toon doole, yimɓe ne njalta no feewi. Ɗum ne, est-ce que won ko ngartameeji ɗe ɓe ngartirata e nokkuuji ɗi, walla hono njiiruɗaa immigration o? Eeyi, bon, immigré ji commune Fanaye kam, eɗen nganndi geɗe keewɗe. Hannde so ko ndilli he nder commune o, juuɗe maɓɓe ene tawa. Saɗa teski, même collège aji kaalanɗen ɗo gilnaani. Hay so tawii laamu rokkiri won autorisation ŋaaji walla mahi won saluuji, won heen geɗe ko immigré ji men he koye men mbaɗi juuɗe mumen, mahi, mbaɗi doole mumen, mballu men heen. Juuɗe maɓɓe nene santé, juuɗe maɓɓe nene école aji, juuɗe maɓɓe nene ndem, nene partout. Donc kamɓe ne ɗe mbaawi wonde fof, enen nelda ɓe salminaanga, enen mbiya ɓe yo Allah reen ɓe. Machallah, yo Allah reen ɓe. Relation hakkunde ma e cukaagu, parce que aan ka jeune, hannde min mbaawi wiide ka jeune leader e nder commune Fanaye. Vous êtes incontestable dans la commune de Fanaye. Hay gooto yeddata vraiment leadership yaagal ma e nder commune Fanaye en tant que jeune. Hol relation mo njogiɗaa hakkunde ma e cukaagu ngu? Ko relation moƴƴo walla ko relation ŋerɗuɗo? Bon, mbasa tan ɗuminde kam, yo. Relation am e sukaaɓe ɓe ko relation naturel tan. Parce que pour la plupart hakkunde mo njeƴƴimi heen, he mo keccimi seeɗa walla he keccuɗemi. Mais kamɓe fof ko minen ndenndi, minen pijji, minen mawnidi, donc ko relation naturel. Ko minen ndewdi ɗo cukaagu rewdete fof. Le choix ɓooyaani ko sukaaɓe ɓe cuɓiima mbaɗma parrain e o tournoi gooto mo inniri tournoi de la solidarité. Exactement. Holko mate ko ɗum won ko ɓe njaakiri ma walla ko? Eyi, bon, ko teddungal tan. Aɗa anndi Fanaye kam, so neɗɗo waɗi toon organisé huunde, a ronkataa mbo teddinirɗa ɗum. Parce que Fanaye haa hawri ko ressource uji men, yimɓe mawɓe ngoni toon, waɗɓe fayida, ɓurɓe en waɗde fayida ni. Kono noon, mataw eɓe njiɗnimi teddungal ngal tan, eɓe ngaddi kadi, eɓe mbi eɓe pawta e juuɗe am. Min ni nduttiimi, comme hol mbaɗirnoomi ni, mbimi fawi ɗum he juuɗe président Abdoulaye Daouda. Ɗum addi, bon, final o, vraiment, kamɓe fof eɓe njaggi heen haa no feewi. So mi ƴeewi, Fanaye waɗi presque ene tolno e zone uji tati. Mbela vraiment e on ɗon tournoi, kamɓe tato, kamɓe ɗin zone uji fof ngarino nottaade e on ɗon ɗum? So tawi ɓe ngarino tan, ça veut dire que vous avez de bonnes relations avec les zones. Exactement, c'est ça. C'est-à-dire que ay sa ƴeewi hay final o ndu adrino ni tan, par rapport he nootiiɓe ɓe, presque zone uji fof ngari. Machallah. Aɗa anndi tournoi hol paamirta ko interzone. Fanaye hannde ene waɗi ma won zone uji tati. E zone Fanaye, zone Ngalanka, e zone Jeeri. Mais tournoi o renndinno ko équipe aji gonɗi e nder zone uji ɗi. Te o waɗi kadi he dow fijirde, he dow jaleeɗe, he dow fair play mo ngannduɗaa o, haa tournoi o gasi hay caɗeele njiyaaki heen. Organisation o, pattam lammeeji ko sukaaɓe mbaɗi ɗum. Ɗum waɗi no final o yonti nde kadi, presque affaire o ɓeydi welde ni, gooto fof softi arde nooto ɗum haa no feewi. Jajjugo suɓngooji mairie passé 2022. C'est comme si hay so tawi a wonaani candidat, a wonino tête de liste proportionnel e liste gooto. Ɗum aussi, holko mbaawɗa simtande min heen so seeɗa? Eyyi, bon, aɗa anndi ɗum ambition walla hol yande jogiɗa yeeso walla Non, c'était juste pour tester walla? Wona test, wona haydara. Aɗa anndi politique kam, so tawi ene waɗ, neɗɗo ene waɗa ɗum surtout au niveau local. Aɗa yiɗi, e so tawi élection locale yonti, comme hol yimɓe mbiyata ni local, ko neɗɗo diiwaan hol jeyaa ɗo. Wotte pour conseiller municipal. To pour en mbaɗ décidé he programme commune o, he avenir commune o. Moni fof ene foti waawde yiɗde jooɗnaade toon yimɓe ɓe. Aɗa waawi kadi he nder yimɓe ɓe ngonta ɓe, mbima, "Aha, aan noon a yahat njooɗoɗa toon, parce que minen aan min kooli njooɗoɗa amen toon." 2014 mi yehi élection locale avec sehilaaɓe am woɓɓe njaadunoomi. Ngonnoomi noon tête de liste proportionnel o. Ɗum waɗi comme conseil municipal haa ɗo hoto kaalten ɗo. Hay so tawi watten kadi, mi wattat tant que mbeɗa haalde he yimɓe, e ɓe ngondimi ɓe, en njaɓi wiide min yo mi yah. So tawi kadi goɗɗo he amen kadi, minen wonduɓe ɓe cuɓino kadi, hatta kam duusi ɗum. L'essentiel est que ko huunde, sa ƴeewi pour la plupart, heko yewti ko, sukaaɓe ɓe en kattone droit ji mumen haa no feewi. Yimɓe ngonata he huunde, en ndilli heen, so élection yonti wiyee, ahan, alaa ko mawɓe ɓe tan mbaɗte. Ok, hannde ko mawɓe tan mbaɗte, ɗum ko hannde kam jooma en ngitti ɗum haa laaɓi. Parce que hannde sa ƴeewi le tout. Ɓe ngittani haa laaɓi de. Ah, ɓe ngittani, pourquoi? Ɓe ngittani haa laaɓi kay, Aydou Mbodj en, Habib Sy en, ɓen kay kecci Senghor. Ah bon? Oui. Bon, mais c'est-à-dire, sa yii mbiɗa wiya ɓe ngitti haa laaɓi, hannde en famɗi président de la République du Sénégal jaartunooɗo e duuɓi 44. Ɗon ko goonga. Donc kanko hannde so ari fitti ko o feri laawol. Fitti kala suka hannde ene foti, kala responsabilité e nder Sénégal ene foti waawde jogaade ɗum. Haa teŋti noon e commune aji men ɗi. Mbela hannde onon ngoonɗini on ɗon démarche pour vraiment jannge e jam waɗde briguer, pourquoi pas la mairie de la commune de Fanaye? Eyyi, ɗum fof so ko yonti tan, en tout cas en kulaani ɗum. Kadi ko mbiyatmi ko C'est-à-dire qu'en kulaani ɗum ko aɗa anndi waɗde briguer ko foti no mairie, won ko namdi, est-ce que moralement vous êtes prêt, est-ce que financièrement vous êtes prêt, est-ce que ɗin ɗon est-ce que uji fof, est-ce que aɗa renndini ɗum pawɗa e hoore ma pour namdo? Ɓuri ko heen waɗde important woni ko jogaade nde yimɓe ɓee ɗoon yiɗɓe ngona. Moral o tawete heen. Financièrement o tawete heen. Financièrement o ni, so a ƴeewi pour la plupart he élection ngaji, wona financièrement comme yimɓe hol cikkirni, aɗa naata e yimɓe, aɗa tottirto, aɗa tottir ga, ala. Ko namdoto ko he déplacement, ko namdoto ko he waɗde nde organisé, e darɗa hol poɗɗa heen ɗo daraade. Ɗum kadi ko yimɓe rennduɓe, kañum en ndenndi ɗum. Moni fof ko Allah arjiki ɗum fof waɗata heen. So tawi en ngari e relation ma hakkunde ma e Abdoulaye Daouda Diallo, parce que tout le monde, kala gannduɗo Ndiaye Djigo, ene anndiri Ndiaye Djigo Abdoulaye Daouda Diallo. Relation mon fuɗɗiima presque gila 2008 walla 2007, so tawi juumre alaa. Haa ɗo ɗo ngonɗon onon njaada, kadi subaka Allah pinɗa fof, président Abdoulaye Daouda Diallo ene ɓeydo jogaade hoolaare ma. Subaka pinɗa fof, aan aɗa ɓeydo jogaade hoolaare e Abdoulaye Daouda Diallo. Hol secret gonɗo ɗon? Eyyi, bon, alaa secret. Secret o tan peut-être mataw ko goonga won ɗon. Aɗa anndi so tawi jeergal juuti tan, yimɓe mbi Allah ne wela, mais kadi goonga en tawa. Goonga. Nganndu mum mbeɗa famɗi, e 2009 he jooni so ittaama he duuɓi am, ene waawi taw seeɗa keddortee. Ok. Nganndu mum nde aussi, nganndir mum ko politique. Eyyi, nde nganndata mum nde, min nganndir ko minen ngon opposant ji, ngarimi comme d'ailleurs heewɓe mon, njaɗɗen he makko. He nder relation amen, ko min joggi ko fof, mbeɗa yii he makko geɗe, mbeɗa jannge makko geɗe, e neɗɗaagal keewngal, par rapport he humilité, par rapport he loyauté. Mbeɗa tesko souvent, min njaadan o waɗ action gooto, après wood mbiɗo mbinden ɗo président Abdoulaye Daouda, walla ministre nanngam waɗi nanngam, o alaa, président waɗi. C'est-à-dire ko oɗon loyauté, ko neɗɗo itta he jawdi mum waɗa, wi kaari waɗi, sababu ndi ko kaari liggondirata, walla ene jaɓi kaari won leader mum. Mbeɗa janngi heen haa no feewi. Mbeɗa janngi e makko patience, mbeɗa janngi e makko geɗe keewɗe. Ɗi ngannduɗaa ɗe vraiment neɗɗo waawaa ɗum limtude ni. Kono en grosso modo, relation amen ko juuti ko fof ko goonga tan nen heen. Relation jowiiɗo e dow goonga, jowiiɗo kadi e dow yiɗde goonga goonga. Parti o yiya hoolima ha halfinma coordination COJER département de Podor. Ɗum aussi ko liggey waɗi ɗum walla ko darnde ma walla holko saabi vraiment jiɗɗa e Bon, wona liggey, bon, peut-être mataw ko heɓtineede tan, ko sukaaɓe, comme hono mbirumi naane, hakkunde heccuɓe mi he keccimi, minen njaadanno ko juuti. Eyyi, mi yihi nde haa yonti, woodi e maɓɓe wiiɓe yo mi ar mi hetta yeeso. Avant COJER o ni ko maire edino. Oui, temps yimɓe ngondi e opposition gila 2010, ndo min njihi nde, minen mbaɗ milité au niveau du maire national. Minen ɓeen wondannoɓe ɓe, ɓe mbi Djigo, il faut ngaren mbaɗen maire département Podor. Enen en njiɗɗen koye men yahata ko. Min no min njooɗi nde kadi minen mbaɗ, ɓe mbi Djigo yaha yeeso, minen min keed caggal mballondiren. Ko noon min mbaɗi, min pewni ɗum ko min ponno ko heen fewnude, parce que wonno heen darnde men ko daraade he activité ji parti o. Wonno heen darnde men ko wallude sukaaɓe, surtout so ngummiima Fuuta, ngari université, ngala logement, parfois orientaaki, ndeen ɗum wonno, ngala tikkeeji, e ñaamdu men caɗeele, parfois geɗe keewɗe he geɗe keewɗe, minen ndarno ɗumen ɗoon he ɗiin banngeeji. Min mbaɗi heen vraiment ko min ponno ko heen waɗde. Nde yawti nde kadi, nde min tolni nde he COJER kadi, comme d'habitude, eɓe ngara kadi eɓe ƴettiti hoolaare nde eɓe pawi he dow am. Autorité ji ngonɗen ɗi kadi njaɓi ɗum, nduusi amen kadi gila ndeen haa hannde. Relation hakkunde ma e les leaders de la commune de Fanaye? Kamɓe fof hakkunde heen gonɗo jibnaaɗo am he sehil am, kamɓe fof ko Hay wonɓe opposition aɗa haalde men? Alaa heen mbo mi haaldataa. Eyyi, kamɓe fof taw ko Allah teddungal mawngal kadi nen hakkunde amen. Hannde ka candidat, ka candidat e ɗiɗo législature uji paaɗi. So min mbela min puɗɗo wiidema ko honorable député Ndiaye Djigo. Ndiaye, holno keɓɓiriɗa oɗo, ngal ɗo teddungal ngal ngannduɗaa hoore ma en tant que jeune du département, en tant que jeune de la commune de Fanaye, haade ma weddaade eeraango feewde e ɓeen ɗoon ɓe ngannduɗaa hoore ma ko kañum en ngoni ɓesngu commune Fanaye e ɓesngu département de Podor? Eyyi, d'abord, Abbas, ko edi fof ko yettude Allah haa no feewi, parce que ɗum wonaa huunde weeɓnde. Le fait que hannde liste fodde coalition mo ngannduɗaa o renndini ɓuri 130 partis. Walla ni won wiyooɓe hay 150 partis nan heen. Le fait que innde ma yalta heen, ɗum ko njettoor to Allah to haa no feewi. E caggal ɗum aussi, yettude jagguɓe heen. Parce que mbeɗa anndi président Abdoulaye Daouda en tawa, mais également président Macky Sall aussi ene wela. Parce que so welano ko So welano ko ɗum yawtata. Donc mbeɗa yetta ɓe heen kamɓe fof. Mi yetta heen aussi yimɓe tampuɓe heen fof. Heddi ko ko ƴettude teddungal ngal fof, ruttin ɗum he ɓesngu département de Podor. woni mawɓe, woni sukaaɓe, kamɓe fof, ngal ɗo teddungal no wayni alaa hol mbaawmi fawa ɗum taw wonaa he juuɗe maɓɓe. Ngal ɗo teddungal no wayni alaa ɗo mbaawɗa fawa ɗum so wonaa e juuɗe maɓɓe, mballondiron. Mais listuuji keewɗi nan toon, ko wayno Alsar en, ko wayno, te kadi ko ɓesnguuli commune Fanay mbaɗa heen haa tan, haa waɗi punndi. Ɗum aussi, est-ce que a dañi occasion waɗde discuter e maɓɓe pour vraiment ƴeewon hono mbaɗi ɗum allégé haa mbaawa yawtude? Parce que ko ɗum teddungal, Ndiaye Djigo. Eyyi, bon, mbeɗen yewtude e maɓɓe. Déjà, aɗa anndi, so a ƴeewi wonɓe he liste ɗi ɗon fof, enen fof ko tiiɗi nen hakkunde men. Enen njewtid pour que yimɓe ɓe mbaawa waɗde quand même vote utile. Parce que woni vote utile, ene waɗi heen listuuji, enen nganndi hol fonnani dardaade walla hol coynanoto, taw ko Allah mbayani noon. Walla won listuuji goɗɗi kadi njiyta, taw ngittanani Fanay, surtout commune men o, hay geɗal gootal. Donc, vraiment, ɗum kadi mbeɗa yiɗno yimɓe ɓeydo wattude hakkille heen. So tawi jooni mi arti e mentor ma, comme par exemple Abdoulaye Daouda Diallo woni mentor ma, hannde o huccindirat ke, o huccindiri hannde ke suku ɗoon e nder département de Podor. Ɗum aussi holno ƴettirɗon ɗum? Mbele onon kebli, on pari pour vraiment gagnaade élection ngaji no haanirta ni e nder département Podor? Ɗum noon kam, aɗa anndi, gagna département Podor kam. Bon, jeega men kay ko score o hon fotata. Parce que commune Padno ko, bon, minen hen koye men min dañ surprise, parce que min coynino, puisque département o ene waɗno pooɗe nduure, won wiyanno kañum en jeeyi département o, keed gauche droite. Min padno ko ɓeen ngar kucciti he président Ablaye Daouda. Mais malheureusement, ɓeen ndog, mbatndi nelde sukaaɓe mumen. Ɗum waɗi. Eyyi, mais nelde nde sukaaɓe fiti, kamɓe eɓe ngona morom Ablaye, peut-être? Non, eɓe kul tan. Ah, eɓe kul. Eɓe kul. Aan ko ɗum noon njiiruɗaa ɗum? Mais wonaa no yimɓe fof noon njiiri ɗum, te kadi ɗum woni goonga. Parce que ko yoɗno taw eɓe ngari, eɓe cuus daraade, eɓe kucciti he joomum, ɓayde eɓe mbi kamɓe njeyi. Tan yimɓe ñaaw min, mais eɓe ndog, eɓe ngoppiti heen sukaaɓe. Bon, onon njaggi jooni, mais sukaaɓe so, wala hol, bon, en fait, sukaaɓe so ngañiima, holno njiiruɗaa ɗum? Non, bon, gañaaka he juuɗe Allah, mais mi sikkaani. Te kadi, c'est-à-dire que sukaaɓe ɓe ɗoon, fotɓe ɗoon sukaaɓe ɓe, kañum en ngoni ga ɗi ga listuuji, hay so ko erdaaki. D'accord. Donc, ko sukaaɓe ngoni partout. So a ƴeewi hannde, président Abdoulaye Daouda, liste mo erdi o, woni coalition Takku Wallu o, presque sukaaɓe ɓolɓe wondi heen. Alors, Ndiaye, nous sommes presque vers la terme. Hol ko nganndanɗaa hoore ma ɗum ɗo, so tawi a eriima ɗum hannde ɓesnguuli commune Fanay? Parce que ko hannde commune Fanay surtout, aɗa sohli toon dañde une victoire éclatante. Holko eeraango eeroɗaa e ɓesngu Fanaynaaɓe, e surtout e oɗo vraiment ngal ɗo teddungal ngal mbiɗa, vraiment ka teddina ɗum, te wonaa aan teddina, commune Fanay teddina. Exactement. Aɗa anndi. Surtout en commençant par le maire. Parce que hannde so mi ƴeewi le maire de la commune de Fanay, e le on ngondaani. So mi ƴeewi comme par exemple d'autres personnes, le on ngondaani. Hol eeraango mbeddoɗaa e maɓɓe kamɓe ɓen ɗon, surtout des pas mal de leaders qui sont dans la commune, ko wayno comme par exemple Amadou Seydou Diallo en, ko wayno kamɓe fof hannde ene waawi taw maɓɓe njeeɓa oɗo émission, parce que émission ma commune, c'est une grande émission. Alors, hol eeraango eeroɗaa e maɓɓe? Peut-être kamɓe janngo e jam ma wood ko doge pittel ɗi waawde vraiment ƴettude, hay so tawi so ɓe heɓi ɗum en, eɓe ƴetta carte, so ɓe naati nder ɗum ɗo, eɓe ƴetta carte maɓɓe, ɓe ngootan ma. Eyyi, donc aɗa anndi wonaa hay min ni, c'est-à-dire que hannde enjeu o ko commune Fanay. Parce que commune Fanay kañum teddina. Depuis ko députation meeɗi woodde e histoire du Sénégal, élection ngaji député ji. En tout cas, min mi teskaaki hol njiimi ɓiɗɗo Fanay ene waɗa he liste. Woni temps PDS mum, woni temps APR mum, he au pouvoir. Donc, bon, min kam, c'est la première fois ko njiyatmi. Ɗum waɗi, hono foti ni mawnude e am, mbiɗa sikki hay kamɓe noon fotno fodde mawnude he maɓɓe. Eɓe ngannda ko commune o tigi rigi ittana geɗal, ko ɓinngel commune o waɗa. Gooto e maɓɓe fof waasa fadde ni haa nodde, haa daro heen darnde jaabi. E geɗel gonngel ngel, yimɓe ɓen nganndi oɗon liste de, erdi ɗum au niveau département ko président Abdoulaye Daouda, erdi ɗum au niveau national ko président Macky Sall. Ko ɗum occasion yimɓe e ndenda e nduttu président Macky Sall teddungal. Parce que 2014, an haali ɗo na dañcande mairie, président Macky tawi kenen mbata les lekki. Gonga. En ngalaano hay salle de réunion, mi haalani haala bâtiment. Les lekki mbatan ɗen. Forage uji men, à part Ganino, he Tetko, en ngalaano. Hannde enen he plus de six forages. Côté parc uji vaccination, mo woni huit walla six, je pense bien. Jiidaani he goɗɗum kala programme état o joginoo, woni PUSA mum, woni bourse familiale, woni mutuelle, kala commune o programme état o joginoo, enen nganndi en njii ɗum. Contrairement à nden, ngannduɗaa ɗi en nanan programme uji ƴetta tan. Donc président he ittande men geɗal. Hay so tawi anniya makko fof joofaani, parce que won programme uji goɗɗi ɗo joginoo he nder commune o. Enen nganndi ñande dañ majorité Assemblée nationale, ɗin programme uji fof ko continuata. Ko wayni laawol jeeri, ko wayni pont Dimato, laawol Fanay Waalo feewde Daar, Jookto. Heddi ko ko bannge département o. So a yii hannde, mbeɗa profite, mbeɗa waɗa heen massa sinistreeji wonɓe he nder ndiyam ɗam. Surtout. Yimɓe fof en nganndi, so wonaano Allah he oɗo tali, mbo président waɗi o he Île à Morphil o, tawanno haala gure keewɗe natti haaleede. C'est vrai. Parce que minen min njii toon ɗeɗo balɗe. Voilà. Min hoore am mi wayraani toon. Mi yii toon ɗeɗo balɗe. Mi wayraani toon, mi yehi ummaade Pettan feewde Waasitaaki, tawa heewi dak ndiyam déjà, min mbayrannomi nde toon. C'est vrai. Te mbiɗen so wonaano tali o, tawanno gure keewɗe natti haala men natti haaleede. Wadde yimɓe ɓe yo paam, neɗɗo, président Macky Sall, e poti mo ruttude teddungal haa no feewi. Bon, mi limtaani ni réalisation ngaji ɗo waɗi fof, hay ɗoon he commune men o, ko waɗi ko heen gasta. Ko nafi ko heen e yimɓe gasta. He ballal président Abdoulaye Daouda, kañum e hoore mum, geɗe keewɗe en njii, kañum yaɓɓuno koyɗe mum, boom ari, fawi galle mairie o, fawi terrain o. Terrain o, jiidaani he goɗɗum, he goɗɗum, he goɗɗum ko waɗi toon. Donc, c'est une occasion, yimɓe vraiment en nduttaɓe teddungal. Eyyi, duuɓi 10 maɓɓe ɗiɗi ɗi, eɓe ittani men heen geɗal. Noon. Enen en nduttaɓe teddungal. Noon, Ndiaye Djigo, en wayno technicien men dariima hollirde hojomaaji men ɗi vraiment gasi haa laaɓi cer. Kono konngol ma battindingol, Ndiaye Djigo, surtout ko faati e ma commune oɗo, holno njiiruɗaa ɗum? Eyyi, ko d'abord, hade mi arde he ma commune o, une petite tan seconde. D'accord. Mi ñaagno leydi ndi jam he deeƴere. Amin. Allah ne waawi kadi ko paaɗen ko surtout he laamu ngu ɗo jooɗingu ɗo, Allah waɗan men heen jam he kisal. Amin. Parce que yimɓe en paayi, so tawi neɗɗo o haali, haali, haali haa tottaama leydi. Tottaama leydi kadi ronki haalande yimɓe ɓe hoɗo fayi. Wona DPG mum, wona programme uji leeri, haydara yimɓe ngannda heɗe payi. Donc ko ɗum faayre ngannduɗaa nde ko yimɓe ɓe fof hannde en nguuri ɗum. Enen ñaagi Allah yo ɗum wontan men jam, won ɓural he leydi ndi. Amin ya rabbal alamin. Heddi ko par rapport he émission ma commune, ko ɗum émission baɗɗo fayida. Merci. Te comme hol mbimi ni naane, groupe Pin TV o, yo Allah naw ɗum haa yimɓe cikkaani. Amin. He moƴƴal émission oɗo ne, ñande fof on ɓeydo yaajde, ñande fof on ɓeydo feewde. Allah ne wela, mais darnde ma kadi en jeyaa heen. Merci. Parce que mbeɗen ma gila mbeɗa famɗi. Merci, Ndiaye. Haa hannde ko rythme gooto, dynamisme ma, détermination ma, pellital ma, kala ɗo njagguɗaa so Allah jaɓi ko yeeso yarata. Ko noon tigi, Ndiaye Djigo, kala ɗo njagguɗaa ko yeeso yarata. Allah jaaraama, a jaaraama. Vraiment, hojomaaji ina ndaɓɓiɗi. Kono noon ko fayno ko e barme o fof, presque pratiquement, en pawi ɗum e sur la table. Donc, ko weltanaade ma e kadi vraiment weltanaade ma surtout e oɗo occasion mo ndokkuɗaa en, waɗde permettre vraiment ngara mbaɗa tawtoreɗaa oɗo ma commune. Amin nganndi darnde ma, amin nganndi haaju mo ngonɗaa e dow mum e oɗo sahaa, en tant que hannde neɗɗo mo ngannduɗaa ma nomaama député, walla nomaama ngannduɗaa waɗaama tebba pour yo won député à l'Assemblée nationale. Vraiment, sinno ko sago mum taw hannde nen toye militant mi e geɗe mbaɗ noon, mais tu nous as accordé cette invitation encore une fois de plus. Merci, Pindi TV yettiima, jaarniima. Ma commune, inchallah, ko ɓooyata ma en ngartu. Wadde ɗum e neɗɗo goɗɗo, so Allahu Laamɗo jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama, denndaangal yeeɓiyankooɓe Pindi TV.